mi dendangal hettiyankoɓe wonɓe ɓoggol radio kokoye ko so min mbii konngol baaba jom ngemmi jaɓetaake so naan ñande awa dañi baaba eɗen nganndi baaba jom no mbiɗen ni ko joom ngemmbe noon hoko tagi holko haɗi ɓe mbiyaani baaba jom tuuɗa kono ɓe mbiko jom ngemmbe ndeke en njii yawnan ɗon yawnan ɗon ɓe mbawno wiide konngol baaba jaɓetaake so naan ñande awa dañi walla konngol baaba jom tuuɓa kono ɓe mbi ko konngol baaba jom ngemmbe ayi ko yayeede ko yaw woni ɗoon ɓe yiyandam noon ɓe yiyandam min firti ko neɗɗo mo ngannduɗaa ine jogaa yaw walla wonno nanngiraa won yaw gonɗo ɗoon wo on ko mo haala won ko mo haala yimɓe ɓee njaɓataa ko googa sonaa ɓe njii sonaa ɓe njii ko haalatnoo koo ko joofotonoo koo ɗum waɗi ɓe jaɓata ko haalatnoo koye ko googa eyi ɗum woni yiyandam ɗum est ce que en kettiima ceerno Djiby Dia ki ala o nani no haali ɗum ni ene weli ene sañi ene yooɗi jooni jooni o en ngeso tan ɓosde ngannduɗaa prente musidɗo meɗen Harouna Mamadou Diallo. Harouna Mamadou Diallo, saɗa hetti en jam hiiri, aɗani yewtere men nde wonde konngol baaba jom ngemmbe jaɓetaake so wonaa ñande aw o dawi jooni noon anne holko firtataa ɗoon hettiyankoɓe meɗen. Harouna Mamadou Diallo, ene gasa musidɗo meɗen Harouna Mamadou Diallo ɓadaaki nattinirɗi no haanirtonaa ni. Wadde noon ene postat tan haa jooni de ngeen haa toon to musidɗo men Ba Abdoul Siley, gorko fof mo gelee to jam hiire maa. Ba Abdoul Siley, ewa baaba ɓe mboɗo anndi fay kono baalɗe ɗee ni ko ɓe ko ɓe hulɓe naade ɓoggol ngol nde wan noon wiyaama baaba jom ngemmbe baaba ɓe baalɗe ene keewi waɗde ngemmbeeji no feewi mboɗo anndi koɓe dogɓe. Kono noon en calminii musidɗo meɗen Mariam Baal to waawi hettaade fof mbimo jam hiire ma. Ɗum noon ɓen nen jooni jooni o payen to musidɗo meɗen Kardiatou Niang jam hiiri. Kardiatou Niang, eeyi enen ndima taw nantinirɗi ne waɗi caɗeele seeɗa. Ɗum noon Djiby Dia mataw rutto ma mi ƴannda so tawii eɓe nanami. Emin nanma no feewi ka tan. Eeyi bisimilla, wadde noon en ɓasat seeɗa fayat toon to musidɗo meɗen Habib Guiro jam hiiri. Habib Guiro, eyi wadde fayat to eyi bisimilla katante eyi won musidɗo naatirɗo baŋnge téléphone ka bisimilla makko. Ana mbimi komi duulorinoore ko hen gonnomi komi duulorinoo tan gartin jooni. Emin mbima kadi bisimilla ma wadde jooni ceerno Yaya ceerno Yaya nam hade ma arde jehen leydi Sénégal tawen toon Mariam Baal e dokkel mo konngol tan ngar ceru. Kono noon leñol ngol ko enen fof ndeɗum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 
waay woni fogam calmina dedda tagal dum so ngandu dan
en kebani sokna Maryam Baal cereya eb no min gatta se ba ey dum non haande de katande de nyodo andi ma radio ho kam emin nan ma gam feewi gol gol gayen non to bangi telephone gayen musidde men Aissata Niano naga musidde men Cheikh Bachir Barona naga e musidde meden Ami Konté beedo fonona gayen basiki tan taw ngol di micro bi tan wala taw micro dina uddi kono emin nan ma min nowo ko jidon werlaade en seeda bismillah seyd dia ewa ndiafoda no biirda ni biida babilaado jom ngembe kongul ba jom ngembe jabetaa sona nyendo dawa eyo no musidum en jibi ja haalidi nanni way tan ko gonga ko yawu seeda en hen walla ni wasde wattorde joomu sawaran gandi leñol kala no daduri no woniri ene wodi hen dan wiyetebe ko hohobe ben do ngari fo teddindi hay sanno be teddani be barante ko modji hay sanno be modjani so be jiamo be jabbete hay sanno ala ko be pirti won gono o en der galle tawani ko kewdo nafore nafore nene kadi yietaake andataake on way wonno taw ko demo mum ko choppow mum ewa ko miskino mum kono Allah na wawadde nyalama gortan puccu lawo e der wuro taw wiyerno ko yontabe wala wiyerno be jogi kongudi wala be bawi huule be taw hay garam baba taw ñane ko kanko jogori jaggudu mbudu puccu hakku wuro he e don yawmo yawano fof ma ande kam ñande o dartimo saw sen duttimo nan do galle gata giido ka heedo yalla yurmo ya fof kanga do goto birdernodo de kaadi di ngare makko ko o wirdan ko almudu e wakadi non ngari e makko ne kaadi ngari e makko o ronki marde hore makko o jefti baga suuji makko yeyi haado damal galle gata giyudo o joodi don jono kala biido ene yalta o wi'o mo fiedum kala biido ene yalta o wi'o mo fiedum o wi'o mo jatto dum jono cer wi'o ala yimbe almube bi ha min bada cer nan min jidi ko jaggude waji o min jaltin dum do en o wi ala accemo do ewa do wala ci mo ran kanu heddi kanko kanga do ala ko bawdo yettade mo te cema gata gi yo rokke bottari yo rokke hidan yo non wone fof ay kajitani kadi ala ciusto addude bottari wala hidan sara makko e ko cukulel gotel de wento ko sen ma to hedde duubi sappo en ko ngel do suusi nawdi ton ara ha faninam o laar dum itti jojjin o yaa o nyaama kono ngal don damal la kadi hay gata gi o suusa rewdo ne wala ko damal gongal yaade jama joon non cerno yaadu ben bay hen mi cerno ana accata min piyo yalla acce bota Allah haaji den balde kanga do goddo ari kanga do ne laawi to wonno to ummi naatri non der galle cerno hen ene jefti sawru mum do ga kanga do lelino do war galle tan jiddi tawi mo der roodi ma hawe fukki moy leedi roodi ma hawe fukki moy leedi fi o walli en kene yewinoɓe kono so alan ɗo hande hawna kangaɗo waɗa ko boni galle he ndege noon neɗɗo fof fotan yewede neɗɗo fof ne jogui nafoore kala no jiiɗa neɗɗo sa jaggiri ɗum ko neɗɗo hanno ma ni so an ɓuɗum jawdi so an ɓuɗum dañal so an ɓuɗum gandal so an ɗum ilaje e ganduda mbawa na hen e wadude leñol ngol do kali tay to yoru min ne tin del bu ko ten ni el dami e mo sin en wi Amadou Ba alaji mo mo se du gunas nga o moy wure he yimbe ngari man won majjira no do ñale joni non ma ñala ngeengi majji wato hoci ñalange wondi yar fotu ko juus
maraw nangal ngal yalo yi e yibbe hew wodi gardo wi nyala gibla musfi sifaaji di fo kaw goddo kadi ari wi nyala gew nyala musfi sifaaji fo di kaw wonani yibbe don galo e bi wadde wor fo wado nagge mum jibil ge nyala nge way adoy nagge way adoy nagge to gere wadal kadi nay gardi kanji fof nandi tay hulal ciata wonte galo mo non jalo gulas wi ni jodi de ari ari ha do min kam dum do diusi gandalam dum non ti dewane en e der dental ngal yimbe andi ko bangi jawti ngaynaaka ngara dum do natti nyaworam wonti nyaworam ko ni woni hen goto wi mo cerno Aisha sa ndari nay gibindidi e nyalenge so tawi hulu ko nagringe nga baba demgal ngal laraama kala nagge kanyum e biyum nandi dem nagge fo e biyum nandi dem Abdul Siley Ba nana fetiyen on calminimo wadde non wiewiya o bismillah wadde ngari andugo dum nata jeewa demgal nagginge jeewa nge jeewa nyalange nagge wotene helbe tabi o kanyum nandi e magge demgal hake yimbe yonbe laati kambe fo be tawi ko din baade gootri be ngari be cetti dum on nyaawana ko kanyum jeyi ganduda nagge e nyalange kerno wiibe non ay futan koodo ngardi do tan ko ndarde Allah e ko gollete ko re ngollode beejitoro kono kala garbo e arde gandal mum be teddugal mum ko ndi hande ko be nyaawi do ko ndeke dum firi goto fof wonko hala mudum jahat wadde non ngarten e kongol ngol tan kono hade men bennude adi en kali hala nyaawore nagge tan ndokken Abdul Siley Ba kongol so tawi won saggere woni hen o saggite hen tan no hojimaaji didi ngarten o hudi yawtande Abdul Siley Ba sari hitte jamiri ci Abdul Siley tigi tigi en jafnima ceno Abdul Siley e kubal hettiyankoɓe meɗen bandiraɓe tedduɓe en garani janguinde walla firande garɗen ko jangodirede e wallodirede so wiyama konngol baaba joom guerte jaɓetake so wona ñande awa dawi goo gembe ko kuutorgal kono ko kuutorgal sabu ganduɗa ɓeɓgal heerade e sembo ko ko wayno awo e won e yontaji e won e yontaji heewano tuubaji e ñootaji ɓorretiɗi taw ko gawretiɗi heewno waɗede ko gembeji ɗon noon e nder rendo gembeyankew ngo rendo awo ngo sa jogiimo ɗon gembe jogiimi ko gembe goɗɗo jogii ko gembe hay gooto yetaki ɗon ko ustiɗo kono sen jalti e mbaadi rendo awo ngo waɗete ko tuubaji waɗete ko geɗe goɗɗe so neɗɗo naati toonne waɗi gembe ene hasi tawa ko koldam walla caɗele goɗɗe wadde noon e rendo ngo wonano rendo awo ngo baabiraɗo mo ngadduɗa ko koldo pamaro comji walla pamaro teke walla pamaro fayida o kañum jogi tan ko gembe mum ɗum hutortono so ari e nder dental wiine haala heewɓe donka faamde teddugal aadi donka faamde woto fo won erori ndan e ngurɗon kultu mbi ala oɗo ala ɗo kowɗo ayi ɓe calanomo ni heɗade saka ɓe ganda ko nafata kono noon ñalawma makka ka so tawi dawi to gembe ganduɗa jalkittake to to gembe ganduɗa yeɓete to omo waɗi gembe kanko kaalo o yo haaldata ɓe mbaɗi ko gimbeji mawɓe ɓe ko gimbeji sukaɓe ɓe ko gimbeji ɗo gembe jalatake ɗon famƴintake ɗon sey fittake ɗon wadde noon ko kanko hande woni jaltaɓe kanko ardi gawa ka kanko jogii gandal maayo woni yaari maayo yaarani deɓele ko kanko jogii ɗon naatirenda ni jolde ni ƴeŋre ni kaari yo heɗɗo kaari yo heɗɗo e nder gonɗon rendo baabiraɗo so tawi darima ɗon ene waɗi gembe so haali wiyataki diƴƴu an ka joom gembe wadde noon pulaar wi konngol baaba joom gembe
jabetake so wona nyade awde.